ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to aynu madi raba ko waktu yoni ha to madina gounas ha to dakorde gounas e ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men lulde daka balɗe sappo lulde alliyankagala fuɗɗima aliɗa hande o pour balɗe sappo ko hanki wonno kirnol ceerno faade toon to daka mo madina gounas e tawtorede yogay khalifaɓe laamu ngu ma en kettoy hen musidɗo men amadou sambalo to leydi mauritanie hoorejo leydi ndi mouhammeda cheikh al kaswani ƴetti laanum ndi o wa yaɓani to neho bi keño gam tawtorede jonde ida tawde jokkodiri ko fate boñmo windere kabruji men leydi mauritanie ma en kettoy sawtu wola musidɗo men alhassana oumar mboca to leydi mali hewɓe finoɓe taw koye lawol duwen zaboni kono kadi gawo tesiɗa ha fayenma wonande ansogo lawol niger oɗo saahaɓe kolliti hewɓe mabɓe kay guuri ko caɗele mawɗe no fewi laabi ɗi yogam koko uddi ɗum ko worɓe joguitiɓe armeji ya gara on e sattiriɓe no fewi to leydi guine konakiri yontere yawtunde seppoji bannoɗi ha waɗi tato mayɓe hen hoore jagode leydi holliti ma uddiɗe hen enquête jaƴƴo no fewi wonande hanki o assemblée générale UFDC ɓe kolliti haɓe jiira ɗum jiiɗe mabɓe kabruji men marena to burkina faso côte d'ivoire sera lewana gabo togo ha to jolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena kawis e lekki gorelte ko haako moƴƴo iwru ko to kordinoro gorelte ko kawis wonande ɓen jogiiɓe yoga e ñabbuji kolliti jiitima hen koye mumen gorelte ko haako sa itti ko jamireɗa a waɗi ndiyam nguldam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorelte ko haako iwata koto kordinoro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorelte an joguiɗo AVC cardiaque ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru neɗɗo joguiɗo sukara cholesterol ha tenti kadi e on neɗɗo mo nangata taare kala gorelte ko kawis ɓolo tan woni e muɗuma sa jokkodiri e muma ma yiito hoore maɗa ha mbiya alhamdulillah sa yiɗi jokkodirde e site gorelte beele mbawa janggande hoorema ko jangta e gorelte kala jahata koto google tappa www.gorelte.com ma janggan hoorema kala an tuƴiɗo donkuɗo yaade juma e jama jokkoyde enɗam gam ɓandu musor jokkodire gorelte sa yiɗi jokkodirde e tonggode gorelte woto woɗɗu joni joni so tawi gonɗa koto leydi Côte d'Ivoire jokkodirta koye Hamidou Ba 00 225 01 53 11 51 54 so tawi noon gonɗa koto Kidira e kotari ɗum kala jokkodirta koye galle ceerno Habous Diallo 77 554 75 54 so tawi noon gonɗa koto Dagana jokkodirta koye Mamadou Nasiro 77 942 11 12 so tawi noon gonɗa koto Diourbel jokkodirta koye Bulli Guisse walla mbiya Abdoullahi Guisse 78 690 03 37 so tawi noon gonɗa koto juude guuriki jokkodirta koye Gueddasi 77 267 16 66 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men dañen hen jaam. ceerno ahmadou tidiane diallo gorko mo melga wuro jinneji laaɓaɗo listihara kumpitiɗo lasrari gollowo golle mantiniɗe e nder rendo ceerno ahmadou tidiane diallo gorko mo melga wuro jinneji jabanaɗo kuɗol guittowo humre gila to dewle e ɗannugal kayitaji ha e golle kala
ceerno ahmad tidiani diallo bittuɗo leɗɗe hayɓen kollaɓe cafrowo yoga ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli kono kadi cafrowo fibron kono ni kadi debbo donkuɗo ɓesnude caɗele gorago emo seyɗani memi kala ceerno ahmad tidiani diallo holto tawete hande o wo tawete koto paris lamorgo leydi france sa yiɗi jokkodirde laaɓaɗo kuɗol kumpiteɗo lasrari yanke kumpiteɗo listihara jokkodire e tongode makko sa yiɗi jokkodirde e tongode ceerno ahmad tidiani diallo gorko mo mel gawuro jinneji mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ko tongode makko leydi france ene waɗi whatsapp musidɗo makko giɗo makko ene tawe to dakar lamorgo leydi sénégal ene wiye ceerno abdoullahi diallo sa jokkodire on mbatta ko 00 221 77 714 94 15 musidɗo makko giɗo makko ceerno ahmadou dia jeyaɗo to leeraɓe taweteɗo toon to dagana ha to rosso bas on noon sa yiɗi jokkodirde mum mbatta ko 77 537 79 28 musidɗo makko miñi ko giɗo makko ene tawe to noksoɗa lamorgo leydi mauritanie woni ceerno siré diallo sa jokkodire makko kanko ceerno ahmad tidiani diallo gorko mel gawuro jinneji mawrokke tongode ona musidɓe tedduɓe laaɓaɗo listihar kumpitiɗo lasrari e dow moɗona kettode kaburuji mon e demgal pula afrique asie Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe dewo bira nogase jeetati seeto hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase nayi yonti kumpital men e ɗemgal pular ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon giɗo mon sehili mon sar abdoullahi sar to karlagal weltare tv ko musidɗo mon saydou abouba onon taweteɓe toon to daka mo madina gounas so tawi on jiiɗi jokkodirde e gorel te taw kadi ko amadou sambalo jokkodire nde tongode mo waw jokkodirde moon e amadou sambalo 78 538 34 18 onon yiɗɓe jokkodirde e gorel te toon to daka mo madina gounas ma on mbaw hebde gorel mon te hano hanirta ni henna lulnde alliyankore lulnde dewal allah lulnde zicru faade allah subhanahu wa taala ɗum noon wonande kay ko lulnde balɗe sappo nden lulnde noon nde fuɗɗima areɗa hande o ko hanki kay wonno kirndol ɗum ko caggal hanki nde juula takkusana ko nden ceerno yalti wuuro ngo ɓene jaɓɓimo ɓene dusamo kono kadi ɓe dusirimo motoroji kame yimɓeɓe kala laamu ngu yimɓe kala ne dusamo ne mbiyamo a seydi ba hawa yettoyi toon to dekamo madina gounas wo jaɓɓa toon jaɓɓugal payidingal no feewi hanki on nde o yetti toon o tawi toon halifaɓe diine aada kamen wonde kadi e diiniyankoɓe kala ma en ketto musidɗo men amadou sambalo toon to wuuro teddungo madina gounas amadou sambalo assalamu aleykum wa rahmatullah. Waleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu sar abdoullahi sar mi salminima kadi mi juurimama mi salmini dendagal bandiraɓe hettotoɓe weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinema sar abdoullahi sar kabruji men ɗo e nder daka mo medina gounas e waɗete saaha alhamdulillah rabbil alamina daka o hirdama hanki ɗo e daka mo medina gounas ceerno seto mbawi yettade ɗo hebde 18h30 caggal nde ɓe jetti noon seeɗa ceerno yalti juula futuro caggal juula futuro noon gouverneur mo kolda wa ƴettude konngol yetti inelal mawɗo leydi ndi caggal muɗum noon wirda gueƴe ɗe e juula sar abdoullahi sar oɗo hande alerte mo kalteno sar abdoullahi sar woni ñalawma gadano e daka o medina gounas eɗen gandi kala nde salatu yonti to salatu o noddinama subaka o juulama wirde so wirdama ha gasi lefol sesiraji den sehraji mo seeɗa wawa hettede hettama gasi ceerno fawta hen konngol muɗum rokka miñum ceerno ibou mar ceerno fawta hen konngol muɗum ñon kadi ceerno cheikh war mo mbour on kadi fawta hen konngol mum sosiyade julɓe e duwana aduna kala caggal muɗum noon won tato toɗɗaɓe daka o ɓen ko janggoɓe alwanil karima ɗum ko ñande foof ha daka o ɓenna caggal muɗum noon sar abdoullahi sar ɓen nanggoɓe law cheikh ramata tidiani mbawa haalande seɗɗeji nogas tati wirdu e sawto ceerno siraji an caggal muɗum noon
ɓe ɓe ngannduɗaa ko jogiiɓe indeele to mbawa wonde kala aduna kala taw en ɗo e Daka o goto kala yetto ceerno haala wuro men haala kadi ɓiɗɗo dañana o e inde nde e yiɗi innirde nde o haala e micro julɓe fof nan julɓe paama caggal ɗum fof so gasi noon e on sahaa noon ceerno waɗa duwaw boto yimɓe caako duso ceerno ha Daka muɗum hankkadi goto kala Sara Abdoulaye Fata to nokku muɗum e oɗo sahaa alhamdulillah min hay caɗele goto teskaka e Daka o wonde ɓe ngaari e keewal e pewal ni oɗo sahaa mo kalten goo ñalawma Daka o ha wiye caagol ñande fof ko yimɓe kene juppo tan yimɓe kene ngara Sara Abdoulaye Sarr mi salmini no feewi mi juurimama mi samdinagal bandiraɓe hetttoɓe weltare keewi weltare fulɓe andu diine makko musidɗo moɗo Amadou Samba Lo ɗo e Daka Mamadina Gounassa. Amadou Samba Lo golle ma jooɗi peewi toon to Daka Mamadina Gounassa jayde weltare TV ma dusodire moon e ɗiɗo hen ñalɗi alliyankoji taw ko ñalɗi janngude Qur'anil Karim zicre istighfar tahlil ko fate banggue rewde Allah subhanahu wa taala ha ɓuuren wawde humpitade holko woni ɓernde ndimbudimmude Daka ɗo ganduɗa guleki mum haɗani yimɓeɓe yaade gam rewoyde Allah nde tawno ko Allah tan mehoɓol woni ko tawete toon Amadou Samba Lo wonande bis Mauritanie naɓe giwnode to Mauritanie nde ari ha ɓenni Koussanar ene fayi Tamba ko ɗon bis o sumi ha wonti kay condi kala bagage gonnoɗo hen kala sumi ha laaɓi kono kadi ɓen wonnoɓe hen ɓe ala kala tana keɓɗoɓe so wona kay kala koɓe joguino kam gasi ha laaɓi ha wi cera keddotoɗen koye diwan mo Tambacounda jeheten ko ha kilométre uji tati ɗo kiidira taw kadi ko wuro wiyetego Naya tana baɗɗo toon oɗo saaha kala wonande kay ko suka debbo nottotoɗo Maymuna Ly kanko Maymuna Ly mo duuɓi 17 woni kay tawaɗo ene welta taw kadi ene welta sifa baadi bartiɗo ni caggal noon enquête aji joofa hen peɗeli noon ko nene makko biyeteɗo Dieynaba Ly mo ganduɗa ko duuɓi 39 en wonde ma makko biyeteɗo Maymuna Ly mo duuɓi 60 ɗum noon fuɗɗi ko ñande 15 lewru avril sanga 21h kanko on suka debbo nottotoɗo Maymuna Ly mo ganduɗa inde mum tokosere ko huray yalti ɗon ɗo galle ɗo ene duusimo noon suka debbo biyeteɗo Farmata Ba mo inde mum woni nen galle on noon ɓooyani arti kanko noon heddi ndeke wonno toyino noon ko rendez-vous suka gorko biyeteɗo Modi Oto on noon koto beele kono ɓe dokkodiri aadi o ko sara poste de santé mo naayi sanga 23h caggal kay galle mabɓe ne yiiloma ko nden wo arti wo mojjiti o fayi to tarode o wayno gonnoɗo toon ndenene makko tini yani e dow makko yimɓe ceerdiɓe hunde nde ha deeƴi noon ha weeti subaka ñande 16 avril nduɗo hen lewru mamiraɗo woni nottortoɗo Maymuna Ly o noddimo suudu mum ɗon sanga 11h noon ko nden ɓandu makko yiita woni tan omo welta no sifa kombadi bartiɗo caggal nde enquête aji mbaɗa jofa hen piɗeli noon ko kanko yumiraɗo Dieynaba Ly ne wonde mamiraɗo Maymuna Ly ko ɓen potata ɗiɗɗemo e dow sifa ndiɗon mbadi hawo yalti hen aduna oɗo saaha noon ɓe ɗiɗo nanggaɓe ne tawe e juuɗe gendarme aɓe taweteɓe to Tambacounda alarba paɗɗo henno ɓe nottoto ñawore mabɓe toon to tribunal mo Tambacounda keddotoɗen koye kumpital men e nder leydi ndi Sénégal Bakel woɗɗani kidira to Bakel hanki on toonne ko joom moto taxi moto goto ko kañum ferimo noon ko oto kay carsuɗo marchandise on noon ko sara kay oto sara kay wonande garas sara garas mo Bakel o sanga juulal tisubara hanki on noon nde firimo nde ko ɗon e ɗon tan o wasi fittandu makko on noon periɗo mone tawi e juuɗe brigade gendarmerie mo Bakel ko wona ɗum ko noon oɗo saaha hewɓe kay nangganoma caggal hankkidi hewɓe kolliti metti mumen duppi ponoje kanko on basa fittano ko ɓandu makko ɗon lowa ronda nawa to morga mo Bakel ɗum noon ko hanki ɗum waɗi toon keddotoɗen koye diwanuji ɗin Bakel waɗɗani kanela toonne kadi ko jonde jooɗi toon ñalawma hanki o nden jonde noon ko CILPA taw kadi ko jonde ko fate awo fina taw koye département mo Kanela nden jonde noon ɗo wi ɗum wonande kay ko gardiɗo awo régional o woni tumani makki mane on ne wondi kadi e joom miijo ŋarɗugo taw ko jaltinɗo gon miijo to banggue awo gardiɗo oɗon fannu woni ndeya mbana Gaye Fall
ene wondi kadi e adjoint préfet woni Abdoul Aziz Mbocha ene wondi kadi yoga yaadiɓe ɓe garti e yaññade ko fate banggue wonande awo e nder maaje ɗe Sénégal ha tenti noon taw ko awo fina tawa rokkude ɗum fayidagal ha ɓuura ƴellitade kono kadi rokkude ɗum martaba ha moni kala yiito en koye muɗum ɗum woni jonde mabɓe hanki jooɗide toon to département mo Kanel e nder wuuro ngo Kanel gartaten koye accident musɗo bannoɗo kene wona tan balɗe tati e lawol Koungheul ha ganduɗa jeeyi sababu ko ene tolno e 14 fittandu heddi hen ko wona ɗum ko noon wonande caggal suudu safare ndu Kaffrine ɓe erinoma moni kala dokkirowo ƴiƴam nde arata rokkidde ƴiƴam wonande ɓen gañiɓe hen ɓe mbawa tigui safrede dokkide ɗam ñiiƴam wonande kay ɓen yahalitiɓe rokkude ƴiƴam mbawi nottade ha ganduɗa kene tolno 194 post ƴiƴam wawi tigui dañede e wiide noon docteur Mbaye Thiam holliti nde ɗon fandare woni dañade hende keddotoɗen koye leydi Sénégal jeeyeten ko ha toon to Touba woɗɗani ɗon no feewi Touba e Mbacké caɗele ndiyam teskaɗe toon ɓoyata maggal Touba kono kadi wonande jagorɗo toppitiɗo oɗon fannu Cheikh Tidiane Dieye waɗi toon jillu mum o dañi jododade khalifa général mo Mourita woni Serigne Mountaga Mbacké kono kadi joguiɗo konngol galle o Serigne Bass Abdoul Khadiri ɓe mbawi yewtide toɓɓe jaaƴe no feewi ko fate banggue caɗele ndiyam taweteɗe e nder Touba ha to Mbacké kala kanko khalifa onon o holliti fandare mabɓe o saaha mo gonɗen ko ɗeɗe hen caɗele nde gasata ha laaɓa Touba e Mbacké tampi ɗum ko caɗele ndiyam kanko jagoɗo o holliti fandare mabɓe ko ɓeydude darde nden darde noon ko beele kay oɗo saaha gonaɗo ko fate banggue wuuro Touba ngo wawa dañde ndiyam mum timmuɗama gartaten koye hoorejo leydi Sénégal hono Bassirou Diomaye Diakhar Faye ma wat jillu mum toon to Guinée Bissau ñande 30 nduɗo hen lewru firti ko ñande ɓaawo janggo talata paaɗuɗo hen ɗum ko caggal jillu makko to Mauritanie ha toon to Gambie ngol lawol wayahata ko leydi Oumar Sissoko Embalo gam yettinode cehilagal e koddigal e titinde gilli gonɗi hakkude ɗeɗo hen leyɗele ɗiɗi kala hanki o wonande hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye kami hoorejo jagorɗo gendi ndi woni Ousmane Sonko kami gouvernement mum kala hanki ɓe jooɗima nden sommet noon on sommet moɓe mbaɗi hanki ko sommet mo ganduɗa moɓe inniri séminaire gouvernemental kanko hoorejo leydi ndi noon o wasiyima ɗen jagorɗe o holliti so en jiiɗi golle men ceerta eɗen gouvernement e on gouvernement gonnoɗo henno en gollat golle gonga e gonga wo erima noon gouvernement nde ɓattoto ɓiɓɓe leydi ndi o saaha kadi kamɓe kala ndeɓe gonata yimɓe yaaƴɓe lakkitiɓe hettoto ɓiɓɓe leydi ndi kono kadi nottotoɓe caɗele ɓiɓɓe leydi ndi kanko ɗum woni ko ari o holliti noon en poti podoje kewɗe ɗeɗo ene podoje kala noon jadata koye golle alay saago gollen jaltinen leydi ndi e caɗele ha laaɓa ɗum ɗo henna uddi kumpital men nder gendi leydi Sénégal paaɗen koto leydi Mauritanie to leydi Mauritanie Mohamed Cheikh Al Qazwani Alassane Oumar Mbodj ƴetti hande laamu mum ti wowa kanko on mawɗo leydi ndi o yaɓani toon to Nairobi laamugo leydi Kenya gam tawtoredemo sommet de chef d'état leyɗele Afrique taw kadi koye cetal IDA ɗum noon hande o ngal cetal jotto toon taw koye jokkodirde boñmo windere mo mbiyata banque mondiale de développement ko wona ɗum ko noon kanko hoorejo leydi Mauritanie en tant que gardiɗo union africaine o wawi tawi toon ko hande o noon wonande kay hoore jagoɗo gendi leydi duusimo ha toon to Bawol laaɗi diwoje ngal tunsi keddotoɗen koye leydi Mauritanie teskede oɗo saaha mo gonen e wiide jagorɗo cellal ɓalli gendi leydi ndi wonande rafi ɗaɗi hande ne tampini ɓesguji Mauritanie naaɓe ko fate AVC kala ñalawma garɗo 12 ha nogas neɗɗo ne ara e hôpitoji e taw ene yani taw liɓi ɗum ko ɗo hen nañaw biyeteɗo AVC wi noon jagorɗo o holliti noon e dow erade yimɓeɓe nde ndentoto lamɗam kewɗam sukara kewɗo nebam kewɗo gam dandude ɓalli mumen e cellal mumen taw ko yoɗon sifa mo jofani ɓiɓɓe leydi ndi jagorɗo ko fate gueɗe diine da wuldu sidi wuldu sidi wuldu amara taliba o holliti noon wonande kay oɗo saaɓe ndentina
aɓe jertina ɓen jogiɓe agasuji wiyaɓe je biyeji faade makkatul mukarrama nde ɓe ndentoto no feewi kala kay ñamanɗo neɗɗo halis mum taw kadi koye mbadi ndi fewani duuɓi sappo e kaso ma yob kadi ujunnaji sappo riyala ɗum kay ala hen hay maslaha goto mouhammeda wuldu abdoul aziz gonnoɗo hoorejo leydi mauritanie ɓattake makko saktima hanki on ɓattake noon o windi hen komo eri ɓesguji mauritannaɓe kala nde nottotomo nogase jeenayyi lewru juin ko fate ɗiɗon sumgoji tijjaɗi e nder leydi ndi o holliti leydi ndi ne muusi caɗele ne heena heegene hen ɗomkane hen gueɗe kewɗe caɗele oɗo saaha noon kanko mo fiiɓi yaltinde leydi ndi e caɗele nde ɓiɓɓe leydi kala mbawata nottademo koye Alassane Oumar Mbodja paɗena Alassane Oumar Mbodja kompittal men e nder gendi leydi Mauritanie mi salminima. en calmitima Sar Abdoulaye Sarr e calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV habruji men e nder leydi hono Mauritanie e ñalawma hande o puɗoɗen ko ne wayno ko gardiɗo ho leydi ndi Mauritanie Mouhamed Cheikh El Ghazouani o wawi hono yidirde e on taw kadi ko Ahmed Dada gardiɗo taw kadi ko landa taw rassemblement des forces démocratiques won RFD ɗum noon ɓe mbawi hono yewtude hen won eɗen gueɗe caggal kay balɗe ɗiɗi nde baggini wonde kay ko jeere koye ƴamoɓe kay ardade kono leydi ndi kanko noon Ahmed Dada ko goto e ɓen ardiɓe landaji taw kadi ko politique kadi ko ɓoyɓe kadi e dawrugol ngol ɗum noon ko on tigui o wawi hono wawde hono yewtidde gila noon landaji ɗi hono ɓeyda e kirale ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi e guilnen oɗon saaha kanko oɗo gorkajo kay woni o dillata koye e politique he ha ni e ujunaji ɗiɗi e sappo e jeenayyi ha ujunere ɗiɗi e nogas e jeenayyi ɗum noon koye e nder tigui oɗo politique o wawi war kadi kono o dillude gueɗe makko foof kadi ko hen ente kadi e oɗo kadi politique mo leydi kono Mauritanie ɗum woni noon kanko Mouhamed Cheikh El Ghazouani o serani e fottidde e oɗo e kala saaha ɓe mbawa hono yewtude ko fate e gueɗe leydi ndi ɗum noon kanko noon oɗo saaha noon andaka halmo jaggani koyngal mate ko oɗo gardiɗo ko leydi ndi Mouhamed Cheikh El Ghazouani walla ko ala ko haala ɓeɓata ko lundugo ɗum noon ene wayno oɗo de parti lundo taw kadi ko on mennoɗo jeeyata kadi e landaka biyeteɗo maître El Id Wul Mohammed en on kadi hay goto kadi o suwa wiide kadi ko oɗo jagganmi walla ko oɗo jagganmi kono o junggo kono kam kanko e gardiɗo ko leydi ɓe mbawi kadi kono yewtidde kay e gueɗe kewɗe no fewi ko fati e leydi Mauritanie hande koye nder leydi kono Mauritanie ɗo ene wayno ko kolaɗo kuuɓal jagorgal ko fati e nder e jakkinugol Mouhamed Mahmoud Wula Ibrahim Ahmed o wawi ɗowde batu ñande aljuma nogas jeegom lewru hono taw ko avril ujunaji ɗiɗi nogas e nayyi ɗum noon taw koye to nokkuji mabɓe to jagordu ndu taw kadi ko jakigol e gueɗe nder leydi e jakigol foof taw kadi ko commission technique hakkude leydi hono Mauritanie e union européenne ɗum noon taw kadi ko wawde kay wadde woni ɗen taw kadi partenariat hakkude kadi e ɗen migraji en mo leydi hono Mauritanie e faade e union européenne nguɗon batu ngon eɓe mbawi hewde wadde hen gueɗe kewɗe no fewi haalde hen ha wawani nawnande ɓen madema mbaw hebde kadi taw ko ɓurtanaɓe visa ji toon to union européenne ɗum ɗon taw koye fannuji ɗi kala ɗum noon taw kadi koye tawtorede expert délégué mo union européenne taw kadi ko wawde kadi ɗowde kadi oɗo commission technique ɗum noon ɓe mbawi kadi wadde hen luggiddinade hen haaɓe mbawa ƴettude hono won enen hono peeje ɗum noon ɓe mbi noon alay saago ligguey o jokka ha ɓe mbawa ittude cuggue gonɗe hen ɗe foof ha ɓen mbawa kay hebde visa ji mumen taw kadi ko union européenne no mbiɗo ni ene jeeya hen kadi e wawde kay heñorade ɗum ha ɓen mbawa dañde ɗin visa ji ɓe mbawi kadi wiide wonde kadi e wawde kadi yuɓɓinde ko wiyete hono campagne taw kadi ko de sensibilisation ko wawa taw koye rewri kay taw koye presse ene wawi taw koye jeydiyankoɓe ha mbawa hono bayyin ɗum ha ɓen mbawa hebde visa ji men no hannirta dayetini ɗum ɗo ko ho commissaire ko fatti kadi e
haut représentant de la coalition ko fatti hono Sahel Hamadi Wulle Meymou o wawi kadi wadde batuji kewɗi noon toon e hakkude mabɓe en responsable uji ko fatti hono deƴƴal toon to capital leydi Côte d'Ivoire Abidjan ko tewtuji batuji ɗi hono mbawi waɗede ɗum noon wawi bayyinago makko kanko Hamadi Wulle Meymou o wi to wi wonde caggal kadi dewri kono madar kadi koppi e ko haalno ko ngal ɗo noon pottigal wawi koye wadde e gueɗe ko fatti e rendinde wonɗe e gueɗe taw kadi ko guila e diwanuji ɗi hani kadi ko international ɗum ɗo foof ko wawde uddidde jalo koko fatti hono ɗen caɗele guila e ndenka hani e politique e nder dongre taw kadi ko Sahel nde ngal ɗo pottigal noon toto Abidjan ene tawtora ɗum ko jagorgal gueɗe caggal kono leydi mbiɗen hono Léon Adom Kouakou Hawaja ene wonde jagorgal ko fatti hono ndenka Ibrahima Ouattara e pottigal noon ɓe mbawi kadi yindede e directeur général taw kadi ko académie taw kadi ko international ko fatti e ɓen taw kadi ko riwtude ɓen seɓɓitiɓe général Alah Akouama Joseph kañum kay e délégué taw ko union européenne taw woni ɗon to Côte d'Ivoire mbiyeɗo hono Francisca do Moro ɗo e nder leydi hono Mauritanie Sar Abdoulaye Sarr ha hande tawi nguleyki ene jokki ɗo e lamorgo leydi ndi hani ene wonde e poussiére to nder leydi ndi noon asman o ene irɗi no fewi ene wayno tawi ene waɗi hendu e nguleyki ene jokki toon ɗum ha hande tawi ene mbiya yimɓe tan e ceerta hata ceer e yoɓade taw koto ɓen rewoɓe e jawdi tokosiri hani e jawdi hono mawdi hata ceer kam yoɓade kono ndiyam taw koto ko biroŋaji mabɓe cooma ɓe nawora ɓen kay e kala saaha toppito jaram no fewi nde tawno wonde ndiyam wona e sara neɗɗo Sar Abdoulaye Sarr ko ɗum tonguɗen habaruji men ɗo e nder leydi Mauritanie e ñalawma hande o taw wonno koye dande musidɗo moon Alassane Oumar Mbodji kam weltare Ayaɓo TV. Alassane Oumar Mbodji golle ma jooɗi peewi to ngendi leydi Mauritanie gasi paɗen koto leydi Mali to leydi Mali dialogue national duumiɗo kene wona dummuna kene fota wonde 19 région aji taw ko tawite nder leydi ndi e nder commune aji yogay commune aji Bamako ɗin lulndeli bannoɗi taw ko toon ɗin lulndeli bannoɗi toon to palais de la culture Amadou Hampâté Bâ to Badala Bogo ɗen jonɗili noon hewɓe hen kay joofi oɗo saaha ko lebbi 12 ha lebbi 36 beele kadi ɓeydande oɗo hen horejo leydi o saaha mo gonɗen beele transition ɓeydo duumade ha jaam ɓuratude nder leydi ndi ɗum koye miijoji mabɓe ɗon ɗiɓe jaltini gam farnude e ngal ɗon kaldigal ngal ganduɗa hande o ene woni kay e nder leydi ndi leydi Mali to leydi Mali finoɓe toon to Douentza boni konone kadi e lawola fade gawola tesiɗa gawola mbiyen tan lawola gawo jafuɗana lawol gawo fayenma en second Niger ngol lawol kono kadi ɓen finoɓe taw kadi ganduɗa koye Douentza boni hewɓe hen noon oɗo saaha kolliti caɗele guure taweteɗe nder muɗum hewɓe hen kollitti ko caɗele guuri toon taw kadi ganduɗa ko worɓe joguitiɓe armeji kañumen guddi toon guura ene satti toon nde tawno otoji kewɗi mbawata arde toon beele gadda guura ko wayno nebam sukara kosam maaro e gueɗe goɗɗe kala ɓe guuri ko kaya mbeyam musɗo ɓe erima noon autorité ji laamu ngu oɗon saaha nde ɓeydantaɓe wonande nden kay kisal beele kadi ɓe ɓuura wonde yoga e wellitare hande o teska e nder leydi Mali ko kewgol no fewi taw koɗo hen fruit moɓe mbiyata zaban noon eɗen gandi wiyete ko madda to banggue leydi Sénégal kewgol mum hande o to wuro wiyetengo zannina ene tawe noon e nder région mo Sikasso taw koye selka mo nina ninya oɗo saaha noon teskama kewgol mum no fewi otoji kay benuji camion ngaji sartaji motoji nan tan carsa enena mo jiiɗa kala nan tan muccane lammi noon kono kadi oɗo saaha ko ɗum woni ko yimɓe ñaaƴirta toon hewɓe en kolliti ne dañi hen buuɗi no fotiri kala woni hen kadi kolliti oɗo saaha nane keɓono gam kay so dañi hen naata e ndema so tawi ndungu ngu ari ha no hannirta ni oɗo saaha teskama so tawi ko sac mo 50 kilo jarata ko 200 mbuɗo so tawi ko sac mo 100 kilo jarata ko 400 taw ko ɗin maddaji hande o ɓenduɗi taweteɗe nder oɗon diwan hewɓe noon
battiri ɗum taw kadi ko comorguel ene nawani jeetuya ko ɓuri ɗum kono ɗo saaha en gros kay jarata ko sac mo 50 kilo oɗo saaha ko temeɗiɗi so tawi kay woni komo 100 kilo ko temedde nayyi mbuɗu hande o hewɓe e sukaɓe tawitir toon kolliti ene dañi hen gurdamu men no hannirta ni hen sen giwi to leydi Mali koto Guinée Conakry hoorejo jagorɗo gendi leydi ndi Bawuri Amadou yaltini konngudi mum ñande aljuma nde o holliti maɓe guddit enquête luggo jaƴƴo no feewi daw kadi ganduɗa koye wargoji baɗanoji eɓen sukaɓe tato taw koye yontere yawtunde seppunoɓe taw dirguiti pittali mabɓe ko kure ɓen polisaɓe uddunoɓe yogay laabi ko wala ɗum konon IFDG eɗen gandi ko landa rendin kalandaji kalanda sellu dalen diallo ɓe kolliti kamɓene ñalawma hanki e nder assemblée général mabɓe aɓe paadi haaɓe daño so tawi losko waɗama police nanga udda ɗum de ma wonan ɓe beelema mawɗo nde tawno seppoji kalne mbaɗe nder leydi ndi ma dañ pittali kewɗi teɓɓitaɗi taw ala kala ko haala hen haydara tottogo kene wona million ngaji nayo ɓiɓɓe gendi leydi ndi nodda ñalawma janggo nogas e 9 avril nde jaltata gam suɓoyade sarɗi yanko men kamɓe ɓene régional kala mum ɗum noon eɗen gandi 2018 wonande landaji lundo lurninoma ɗiɗon sumgoji jaɓano tawtorede kono kadi ngol lawol ko kamɓe tigui goni ɓernde ɓe jaɓani muɓude hen guite mabɓe kono kadi ko fati e banggue wonande ɗiɗo henna sumgoji ɓe kolliti noon fandare mabɓe tan ko ndew lawol ɗon ɗo landaji lundo goni wullitade guila 19 lewru avril ɗo conseil constitutionnel wayli ko fati e banggue tugnorgal leydi ndi ɗon ɗo sardiyankoɓe gooti loi rokkude doole wonande galle lamorgo ngo taw kadi ganduɗa ko ɓen tan mbawata suɓade hankkadi ne persuɗa so tawi kay aɗa saaha ɗeɗo gueɗe kala ɓenniri dani hen tobbene hewɓe ceppi toon aseɗa hanki o to Cotonou ɗum noon ko wiide nebam maaro sukara farine ala kala ko memoto hen gon seppo noon police hutorima sembe no feewi garnat lacrymogène weddama hen police holliti kono kadi hutorima doole hewɓe naggama kono communiqué yaltani to banggue gouvernement o holliti ɗum ko syndicat ji avocat ji heedanɓe ɓen seppoɓe taw koye sifa ndiɗon mbadi to Congo Brazzaville teskama toon kuppiraji courant Brazza oɗo saaha woni tan koye niɓɓere yogay leeɗe kay so jamma ari tan koye niɓɓere tigui ɓe lummoto ha weeta jomen butikaji taweteɓe yogay nokkuji kolliti oɗo saaha boisson tew guertoɗe wontaniɓe caɗele mawɗe no feewi hewɓe noon kolliti balɗe 5 hande courant kay ala yogay leeɗe 5 sababu noon ko hollirede central poste mawɗo koko sumi kono kadi ha ɗo hen laamu ngu hay communiqué goto ko fati oɗon fannu yaltinani hen kene naata noppi ɓesguji leydi ndi to Soudan hewɓe hanki kolliti metti mumen ɓe erima jonde heñorande taw koto fedde gotago windere fandare mabɓe noon ko jofade peɗeli umira arab uni ko kañum kay addi pelɓodiral toon to leydi Soudan e wiide konngudi mabɓe ɗum noon ko caggal nde ɓen balliti wonande paramilitaire en ha mbawi tigui ummanade ndeɗo hen fiyande nde ganduɗa addi caɗele fana wona hitande ɓiɓɓe hewɓe leydi ndi maayi hen ɓe jalti ko heewi bonna hen hakkude général Abdel Fattah al Burhana kame général Mohamed Hamdan Dogolo ɓe ganduɗa ko généraux ji ɗiɗi felɓodirɓe e nder leydi ndi taw koye pelɓodire musɗe no feewi to Burkina Faso e nder jayde RTB taw kadi bisma hen ko Ibrahima Traoré on capitaine gardiɗo leydi ndi holliti ñande 18 lewru avril nduɗo hen o riiwi yaltu leydi makko tato diplomatie en taw ko France naɓe liggotoɓe to ambassade mo leydi France jeeyi sababu noon ko yaadeɓe koyɗe ɗe gona koyɗe jaam e nannude ɗemɗe mabɓe gueɗe ɗe pewani yidde addude fitina e nder leydi ndi jeeyi saɓe mbaɗi ɓe refule yooɓe jaltu leydi ndi oɗo hen gorko capitaine Ibrahima Traoré ƴettude loffol laamu guila 13 lewru septembre 2022 o folluno ko dambi ba guila nden ko joɗiɗo e jappere he holliti o jaɓata yaware kala ken adda fitina walla ni gueɗe goɗɗe leydi ndi o muɓata guite teni kadi o yattirta hen caggal Côte d'Ivoire ne heeɓi nawtude ɓiɓɓe Burkina naɓe taw ko réfugié ji dogɓe leydi men ne gaari moltade e nder leydi Côte d'Ivoire maɓe gonoy 50 ujunere taw kadi ganduɗa ko ɓen aynaɓe taweteɓe leydi kamɓe remoɓe kala ɗum noon wonata ko juin 2024 ma tawtore ɗum hachera
taw ko cetal tambingal nden kay kisal refusé ji woni doga molto en Sierra Leone jaagoɗo pétrole énergie woni Alhaji Kanji saya acciti golle mum ha laaɓi ɗum ko ñande aljumande e yeeso Julius Meda biyo hoorejo leydi ndi jeyi sababu ko kewugol mabɓe ñamade faadi Côte d'Ivoire kono kadi caɗele kuuraji taweteɗi e nder leydi Sierra Leone Gabo délégation ngaji 650 wonande délégation tawtorama hanki o taw kadi ganduɗa koye oɗo henna konngore lulde kaldigal ngal ɓe iniri dialogue ɓiɓɓe gendi leydi ndi kala ene jogori gasde ñande talata paɗoɗo henno eɗen gandi on dialogue udditeno ko 2 lewru avril ha 3 avril ñalawma ɓawa janggo gassata ha laaɓa wonande document ji kewɗi kay ɗinɗi ganduɗa jogoɗi tottede ɗuma hoorejo leydi ndi nden deftere windade ɓiɓe leydi moni kala yaltini ko woni ɓerɗe muma ɗum kala ƴeewe beele foydirude dañe beele leydi Gabo yalta e caɗele to banggue ndiyam banggue coura banggue wasde gollede banggue ngakkude laabi banggue gueɗe kewɗe gueɗe kono kadi oɗo saaha firtude yogay parti ji politique taweteɗe leydi ndi jogo kesamagu beele sukaɓe leydi ndi mbawa yaadude e jamanu joolam jabeeri Hamas hanki yaltini wonande vidéo otage uji ɗiɗi Israila naaɓe gorko mo duuɓi 64 ene hen gorko mo duuɓi 49 ɓen ɗiɗo kala keptinama nder leydi Israila ɓenne kadi jinnama ɓe keptini ɗum ko caggal seppo wannogo ɗum noon ko Hamas holliti ɗum ɓen biftanoɓe e nder 7 octobre hitande yawtunde jagorɗo cellal ɓalli mo leydi Hamas o holliti kene fotto wonde 34 ujunere 454 woni ko wara kene tolno hande o e balɗe temedɗiɗi tan pittali ɓeɗo kala guittama ko ene fotto wonde 97 ujunere pawɗe 595 neɗɗo woni ko gaña hen ko e nder balɗi tan kene wona 66 fittandu taw ko Hamas gazanajo woni ko itta wi AFP e nder tan wonande ɗeɗo henna balɗe temedɗiɗi ganduɗa guila tan 7 octobre ha yetti ɗo henna Liban Hezbollah holliti hanki waɗi fiyande mum missile e drone faade leydi Israila ɗum noon ko yoftade fiyande ne banno e leydi mabɓe ha yooɓi pittali tati ko wona ɗum kono Riyad Arabie Saoudite udditi hande dewum jaɓɓima won diplomate en hewɓe taw ko arabe ɓe Europe naɓe ene tawa hen Anthony Blinken kolaɗo kuɓal galle danejo mo États-Unis de Amérique ɓe kalata ko fate banggue financement ji fade mahatade yogay gueɗe Gaza e oɗo saaha caɗele taweteɗe e nder ɓesguji Palestine naɓe ɗon ɗo Mahmoud Abbas holliti ko goto wawi gaynude ɗo henna haare woni leydi Amérique so mbiyo darto ko ɓuuri yawde firti ko ɓen goni caggal ɗeɗo henna gueɗe kala Russie waɗi fiyande muɗum e nder raffinerie ɗiɗi ɗi pétrole ɗi leydi Ukraine ɗiɗi kala ɓe nderguiti ɗumen ha laaɓi ɓe bonni kadi base koñinkoɓe weeyo taweteɓe nder leydi ndi 34 missile woni ko ɓe beddi ko hen nogase goo woni ko bonna ko heddi ko kala dañi bonnude musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno compital ngal min gaddanno mona kikiɗe hande o so tawi koto leydi Mauritanie ko musidɗo mon Alhassane Oumar Mbodj to leydi Sénégal Dakar Madina Gounas ko musidɗo men Amadou Sambolo ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr ketki malaki jaam yo jaam Allah o hiranena